Maseno yawno araali, gañooɓe am ɓen ɓe welti, ɓe aldi ga ɓe fotti, wo mi lutti jananiri, ɓayru neeɓi mi araali, awa hande ɓe hersi, ɓayru mi ari, ennemi MC ɓe heresi, e o ɓe hersi. Innunooɓe lam ɓen fulooji annindi laanni, miɗo humpa. Innunooɓe lam ɓen mi ñawsi, mi hooti, miɗo humpa. Innunooɓe lam ɓen mi détourni, mi dogiti, miɗo humpa. Innunooɓe lam ɓen mi wujjuno, min si mi hooti, miɗo humpa. Hande non ɓe hersi, mi wondiri ɓayti mi arti. Ye, Maseno yawno mi arti, mi yeyirano wa mi luttu, ko mi yaruno, ko haa ɓe faama ko fewndi, ɓayru non mi faami mi arti, mi addori ko timmitis, ko mi yehi mi jooɗi, mi miijiti a miijo juuti, mi windi ɗi haa ɗi feewi, mi jippini fulooji ka son an, fulooji an ɗin ko kesi pul. E o ɓe heresi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, jama wonɓe ndaarude Bantingel TV kala ka hikkorɗon. Eɗen jokkiti hannde golleeji men ɗin. Ɗon anndi golle men ɗen vraiment ko golle tawata en yiiday e fow. Hannde noon kadi ɗen ka tufunde Karamoko Alpha mo Labe ga. Ɗen tindidi ɗo e artiste jo men kummaluujo, mo ɓe innata Maché. O wolana en ko kanko woni hombo, o wolana en parcours makko on. Ɗum ɗon fow wonay ko o yewti en ɗo, annden ko kanko woni hombo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ka télévision, kañum wiyete Bantingel TV. Voilà. Aray, jama on ko Maché tun anndi, Maché, Maché. Wolani en innde ma nden tigiri tigiri. Nini taw, ko adii kon haray kala siivowo on ka télévision ɗo, haray télévision Bantingel TV, ma ka plateau Bantingel TV, haray kala wonɗo en e siivude ɗo, haray e abonnéɓe men ɓen, haray miɗo salmina fow, lanndo fow kadi sino e jam, yo Allah tawan en ɗum, haray kadi weltanagol on onon ɓe ka plateau ɗo, ma ɗum ka télévision Bantingel TV. Haray meɗen jarni on ɗo weltana, ɗo weltora. Battane kadi golle ɗe wonɗon e waɗde ɗen, haray ɗon jarna e majje muraadu he seeru. Haray meɗen yi'ude on, ɓeya no yi'ude on, ɓe to no yi'ude on, fop kadi no yi'ude on. Haray ɗo weltana annditugol iwdi mum ndin e musidal mum ngal, ko waɗi mo hawki iwdi muɗum o heɓata awdi. Haray ko ɗon taw adi. Ɓe wi bobo ñaama e o rottana. Neɗɗo wawata hoyɗude o ɗaanaaki. Ko lanndi ɗon ɗon ngal lanndal ɗon ko wiyetee Maché, Maché Diallo. Wano ni ko wano Guinée Bissau haa ka meɗen Moyen Guinée ga woni ka Maché on ɓuretee noddeede. Ni ka capital, ɓay capital ngal koko kafa, koko hawta, haray e innde ka senngo musique ni, pour que iwdi men ndi no wela en. Haray min ko Rasta Fouta woni ko mi noddetee ka nder capital haa ɗo Moyen Guinée, Basse Guinée, Haute Guinée, haa Guinée Forestier. Haray noon MC Maché Rasta Fouta no tawora nder ton. Kono innde tigi tigiire nden, mi anndaa nden ɗon se waɗoyta nde tombola taw. Ah, merci beaucoup. E nder ka présentation ma ɗo, men nani ɗa holla innde Guinée Bissau. Ɗo ti déjà men anndi wonɓe ndaarde ɓen fof ko Rasta Fouta. Haray kadi ɓe suti. A holli fii Guinée Bissau. Ko honɗum naɓuno ma Guinée Bissau? Ɓay ko Pular wonɗen e yewde, ko naɓuno lan taw Guinée Bissau ko otowal. Eyi, haray ko otowal ngal naɓuno lan Guinée Bissau. Ko sabu honɗum naɓimmi ton noon, si ko ɗum ɗon lanndi ɗon, mi yetto on. Kono noon ko naɓimmi ton taw ko otowal. Way, otowal. Ok, ko sabu honɗum ngal otowal naɓiri on ton? Ko adii kon taw, haray ɗo weltana e dow lannde ɗen. Kadi ko naɓuno lan ton, neɗɗo ko wiyetee proposition ma objectif, neɗɗo si yo Allah dandu e wuurude tawa alaa ko huulanɗaa. Haray min golle an ɗen taw, ko golleeji ɗiɗi haa tati mi mari. Ka senngo mecce, hara wonaa yimugol ngol, mi adorno tafugol ko wiyetee bayloyaagal. Anndi tafayɓe ɓen e baylooɓe ɓen no serti. Bayloojo ko gollirayɓe njanɗe wulde ɗe, wulnayɗo njanndi tappa. Bon, tafoowo ɗum ko wano paaniije, maa ɗum keesje, maa ɗum wano ko wiyetee tôlerie, e ɗum ɗon fof ko e tafayɓe ɓen tawa. Iwi ɗon kadi, golle an ɗen goɗɗe ɗen, ɗimme ɗen, ko mi menuisierjo, hari. Haani noon kadi, ko sabu menuisieryaagal ngal mi yaarunoo. Guinée Bissau fii gollugol leɗɗe danɗe, wano danɗe e julle e ko nannditata non, ko menuisier ɓe gollata kon. Haray ko on sabu ɗon naɓunoo lan Bissau. Ok, wano ɗen golle ɗe lintuɗaa ɗon, haray no woodi ko wonɗaa naɓidude e musique on, kaa ko musique on tun ni jokkuɗaa? E wano ni, ɗon anndi ko wiyetee musique kon. E musique no lanndii tan. E fayda menuisier yaagal ngal mi sakkitinoo gollude. E mi golli menuisier yaagal ngal haa e telen fayda 2000, wano 2000, ɗo ko mi wayri tigi tigi gollugol menuisier yaagal ngal ko telen fayda 2009, wano 2010. E ɓawto ɗum ɗon, faw fuɗɗagol 2011, e fayda hari mi ɓuri taakude ma fuɗɗi tabiti e nder musique on. Mi tawi noon ɓay mi faala ƴetde ɗum ɗon kadi ɓeyditora e dow mecce ɗe mi naadanoo goo, ɗee ɗoo ko min naadi hoore an, e couturier, on faami? Haray gila wano 2011 ni, ko musique on tun taw woni ko mi jokki. E haray wonɓe men ndaarde ka page Bantingel TV, haray on faltike ɗe wondi e Rasta Fuuta, woɓɓe na kadi Mase, haray ko fow en faami ko honto ɗum ɗon iwri, en faami ko honɗum woni métier on, ko honno on jokkaani ni. En continue e golle men ɗen. E ɗa mari album? E ko wonɗen e waɗande ɗo, ko fii on ɓeydito e fii yo men ɓeydo. Naam. E ɓay anndi, sabu, si a yawii sabu mum, haray ko moƴƴo. Naam. E sabu yawetaake. No woniri wo, e haray tigi tigi album waɗaaka taho. E miɗo e nder kusu kusu golle ɗen, ɓay ɗon anndi, e goɗɗo seppa yaa heɓa ka bako. Haray ko non mi woni e yaarde ni, kala musique am mo nanɗon, maa mo yiwɗon, e haray ɗen barkinora pour que aduna on ko sabu, wano kañum koto wiyetee Koto Dramé, wondugol e Monsieur Thierno Bari Safatu, e haray ko ɓee ɗoo woni e dogande men jemma e ñalorma, e yeru ko ɓe hocciti wo, maa ko mi hocciti wo, men wallindira ɗon haa musique o waɗee. Kadi musique ni ko mari kon, hinaa innugol mi waɗa e musique haa moyen goo aroya dey. Musique kala mo men woni e waɗde ko men eto haa production makko wona fini. E si tawi o yaltay après vidéo kadi, si men heɓi men ñeeñinana hoore amen, haray album alaa taw ka marché. Ok, si mi faami haray ko ɗum woni a alaa e maison de production ni? E ko goonga. Ɗon mi alaa e maison, menen wonɓe e wallindirde ɗo ɓen. Ɗon anndi na ye wowlu tun fii yo welu tun. Naam, naam. E ko waawuɗen, ko en eɓɓay huunde nden, laatagol nde ko Allah on waawi nde laatinde. E haray wano menen ɗo, e kañum Koto Dramé, woɓɓe wiya mo Monsieur Dramé, haa hewti kanum Ceerno Hamidou Bari ɗo, e Safatu, Ceerno Safatu, fow no anndi mo, yeru menen wonɓe Labe ɗo haa Conakry, kamɓe comédien ɓe ɓen, ɓay ko acteur jo film kan kadi, mo mari kadi métier. Kono anndi ko yiɗɗo ma o yiɗanta ma jam. Haray ko ɓee ɗo menen haldi wallindirgol kenente haa nde sabu ɓuri ni kadi men heɓi ko ɓuri men doole fii ka ballal wo, maison alaa taw. Voilà, toujours ka musique ɗon, ɗen anndi tigi tigi on mo ndaari ma, ndaari mbaadi ndin tawa vraiment ko image rasta on tigiri tigiri, ko ɗum ɗon jogiɗaa. Mo ndaari kadi taway ko ɗum ɗon mi ɓuri tanƴinaade fuɗɗorɗaa e nder golle musique on. Mais yehi haa finalement tawi jooni ɗa jogii piano, ɗa waawi men expliquande ɗon seeɗa, senndindirana men ɗon, ko honɗum addu ma haa ɗum ɗo hewti ɗo piano on tawi a waɗay? E goɗɗo ko ko lanndaa kon o jaabotoo. Naam. Ko lanndiɗon ɗon kon, e miɗo waawi yewtude. E musique alaa frontière. Oui. Ɗum woni alaa keerol. E joueur musique e joueur ballon, ma journaliste jo, ma ɗum DJ jo, ma promoteur, ma ɗum innugol ɗo, o ɗo ko acteur, ko waɗo cinéma. Oui. Tigi tigi, senngo art on fof haray limite alaa e muɗum. E haray nde kadi ko mi ɓuri hoolaade e yimayɓe ɓen, e haray ko mo alaa limite e musique. Min ko affaire rap mi fuɗɗorno. E nder o rap, mi heɗotono musique rap, mi heɗotono musique rap, mi heɗo dancehall, mi heɗo reggaeton. Anndi première ko reggaeton wiyetee. E ɗum ɗon fof noon kala ko ari mamaya e tawi mi waɗayno. Kono hari ka rap mi ɓuri basaade. E haa ko addi mi naatugol e ɗum ɗo, anndi rap on ɗo, mi karkili tigi tigi Afrique ɗo, ko goɗɗo yimoy rap o, ko haa hewta Américain ɓe ɓen, a firtay. E kadi si tawi a yimay rap, e yo Allah taw moyen no woodi ma hara ɗa mari, fuɗɗoɗa tun heɓa soutenance, e haray ko ɗum ɗon Allah wallirta ma. Kono ɓay mi yehi haa mi tawi ka rap tigi tigi on, si mi waɗi goɗɗum, mi nanoya goɗɗum, mi tawa ko ɓen ɗon ɓurimmi. E kadi mi tawi ka innde haaɗata. E jooni non on tigi no jogoo ɓeynguure seeɗa seeɗa tun, e mi tawi yo mi lumbu. Mi lumbiti, mi ndaara ɗo kadi ka affaire commercial, ɗum ko wiyetee afro. E afro, Mamaya, haray mi naati e muɗum tigi tigi. Haray ko ɗum naadimmi e jogagol ngal pianowal. E rap ko ɗum mi adori. Haa ni kadi musique rap, si miɗo faalaa mi yimay, ma leer wo mi yimay, ma wattu mo mi faalaa wo mi yimay. Ene, ɗa waawi en waɗande ɗo, wonna en taw ko musique hombo rap attiɗa yimude? Tawata vraiment, ma hay si tawi tigi tigi on no woodi hara ko ɗum ɗo attiɗa yimude on musique ɗon, mais kono e nder no gasa rap ko rappuɗa kon fof haray no ton welowo ma moƴƴa. Ɗa waawi en yewtude ko hombo? E, ɗa anndi, goɗɗo heɓata ɓiɓɓe, femba ɓe, neya ɓe haa ɓe njanɗa. Innoya ton o ɓiɗɗo ɗa no ɓuranmi welde ma o ɗa no welanmi. A faami? E ko mi waɗi kon fow, haray tigi tigi ko mi waɗi kon fow e no welanmi min. Ko woni ko welata jamaa kon, ko weli jamaa on maa ko jamaa on ɓuri heɗaade kon, si ko ɗum ɗon lanndi ɗon mi, mi faama fii mum. Anndi ko pular wonde. No, ɗa anndi, hiɗa vraiment ɗa golla gollal. Ay ɗo wano musique ma on, no musique ji ma ɗin, ko yimata ɗin, no tawa ton goɗɗo vraiment, hay waaliɗa, si a waalike goɗɗo findiniima tun on ɗon, on ɗon ɗa waawi mo ñuncaade ɗon, ma hay hoyɗa mo ka waaliɗa ɗon, tellement ko o welata ma ka ɓernde. Min ɗo anndi ko suti ɗon ɗon. E haray ɗo, musique ji an ɗin fof no welanmi. Naam. E kono no woodi musique goɗɗo yaltinɗo e musique gooto, mo mi ɓuri tanƴinaade, kala mo mi heɗini mo, ma kala ka mi yahunoo e yeru takko ɗo hakkunde Sénégal, Mali, Bamako, haa Guinée Bissau, haa Côte d'Ivoire ɗo, Libéria, Sierra Leone. Mi tanƴinaaki no woodi étranger jo telen ɗo mo heɗaaki on ɗon musique. Titre on ko honɗum? E ko wiyetee Bone Gaño, Macheno Yano Arali. Waɗani en kun ɗon seeɗa. Ella fu yala. Aray, e miɗo waawi mo waɗde simple, e fii anndintingol jamaa on ko ɗum. Waɗani en ɗon seeɗa. Maseno yawno arali, gañooɓe am ɓen ɓe welti, ɓe aldi ga ɓe fotti, wo mi lutti jananiri, ɓayru neeɓi mi arali, yawande ɓe hersi, ɓayru mi ari, enemi MC ɓe heresi, e o ɓe hersi. Innunooɓe lam ɓen fulooji anndindi laanni, miɗo humpa. Innunooɓe lam ɓen mi ñawsi, mi hooti, miɗo humpa. Innunooɓe lam ɓen mi détourni, mi dogiti, miɗo humpa. Innunooɓe lam ɓen mi wujjuno, min si mi hooti, miɗo humpa. Hannde non ɓe hersi, mi wondiri ɓayti mi arti. Ye, Maseno yawno mi arti, mi yeyirano wa mi luttu, ko mi yaruno, ko haa ɓe faama ko fewndi, ɓayru non mi faami mi arti, mi addori ko timmitis, ko mi yehi mi jooɗi, mi miijiti a miijo juuti, mi windi ɗi haa ɗi feewi, mi jippini fulooji ka son an, fulooji an ɗin ko kesi pul, e o ɓe heresi, fulooji mon ɗin ko kesi pul. E vraiment no foti wonɓe ndaarde ka page Bantingel TV, haray ɗe wondi e Rasta Fuuta, woɓɓe inna Masi, vraiment on nani hino laba no foti. Toujours, en continue e golle men ɗen, lande men ɗen. E si mi faami ko on son ɗo woni e Welaafi ka, si mi ɓuri tanƴinaade. Non, on ɗon ko yahuno arali. O ɗo ko yahuno. Bon, titre makko on, titre makko on ko ka hakkille am min tun, ko Bone Gaño. Pour que anndi musique on, ko fii kala neɗɗo yaltuɗo Wandiya, woni ko ka Wandiya on, ɗa woni ka jonde ka iwdi men. Ko on ɓe innata Welaafi sur la route. Welaafi on, Welaafi e la. No ton. Ah, Welaafi on. Voilà, on son ma, men heɗoto mo moƴƴa. Jama on no yiɗi mo fota. Ɗon kadi, ko fii honɗum yimanɗa Welaafi? Welaafi kadi ko ɗiɗi won ton. E Welaafi on, e mi waɗi mo dancehall. Parce que musique ji an ɗi min, ko mi miijitoto. E mi waɗi mo dancehall, après mi yiltiti mi waɗi mo latino. E jooni noon, haray wano telen ka, e fayda ko latino on, enen ɓurɗen maanditaade ga, pour que ko yaltino lan ka rap kon, ɓay mi tawi ka Mamaya miɗo heɓude yimɓe tun ɓuri ka rap ɗa. Ko Welaafi on ko dancehall o mi adduno mo waɗde. Après mi acciti on ɗon, mi arti, mi naati, mi naɓi mo ka Afro. Ka Afro, mi addiri mo ɗon. Mi tanƴini onon Lagine ga, ko on ɗon ɓurɗon humpitaade. Haray noon ɗaɓɓugol huunde ka nde heɓotoo ɗon, mi tanƴini ko ɗon nde heɓotoo. So a ɗaɓɓi huunde ka a heɓataa nde, ko ɗum wiyetee fijundaaru. Fijundaaru si ɓurti, pooɗay joom mum e ko yiɗa. Si Allah pooɗiima ko yiɗa, yo Allah dandu en. On tigi haray ko nin se sakkitoroyta. Ko ɗum ɗon tortoɗen en fof, yo Allah dandu en. Haray noon faale yangay, mi tanƴini, Salmini on, weltano, weltora on, e haray andintingol on, e yaafo ɗon ɓay ɗon andi, e piiji ɗin ko piiji. Mi tanƴinaaki piano on no woni normal ɗo, ɓay piilje ɗen, ko ɗum woni on e dérange-ude. Ɓay ko kona e ndaaroyede kadi ko ko montete, haray miɗo yaafini e siivayɓe en ɓen, e miɗo yaafini e onon tigi wonɓe ɗo ɓen, e haray accanon mi hakke yiltitoɗen seeɗa, ɓay ko ko lanndi ɗon en kon ko ɗum huweten fii muɗum. Haray on faami wonɓe ndaarugol men ka page Bantingel TV. Haray en jokkitoto golle ɗen, ɗen anndi ko golle machine ji. Haray vraiment, voilà. Wela fii, wela fii, wela fii, aduna wela fii, wela fii ne, wela fii, e ne wela fii. Wela fii, wela fii, wela fii, aduna wela fii, wela fii ne, wela fii. Wallahi wela fii. Seede aduna wela fii. Ñalaande goo feƴƴiri lan, hakke ma ngari ko satti. Mi faalanooma mi yaade, kono paasi an ɗin no manki. Nde ñande jemma jemmi, ɓayru jemma on jemmi, ko mi naatunoo kon mi waali, mi ɗaaninoo tun mi hoyɗi, mi jiwinanoo min ko neeɓi, goreeɓe an fow no hetti, tawti min on mi waasi, buy e maɓɓe kadi darni, min mi waaloo ka yaasi, nde woɓɓe hino ƴakka teewu, mase waaloo mi hirtaaki, nde ñande jemma jemmini, ɓayru subakaaji naati, salli on ɓay yo noddi, ko mi imminoo kon mi salligi, mi juuli kadi haa mi gayni, mi salminoy tun mi wirdi, mi fonti ɗe juuɗe an min, mi tori Alla an ballal, yo Alla dandan o danda on, yo Alla surran o surra on, o danda kala julɗo basal, saabu aduna on wela fii. Wela fii, wela fii, wela fii, aduna wela fii. O ne wela fii. Woyo yimɓe am ɓen. Wallay nane Alla mi wi'i omo bee ka muɗum no wela ɗum ko goonga nani. On jaaraama. Heɗite nanon Alla, mi nani sabu yawetaake, mo yawi sabu yafetaake. Seede ko goonga, mo bee ka muɗum no wela ɗum. Heɗite nanon moƴa, mi heɓanooma neeɓi, mi janndino neeɓi. Hari gooto anndaa lan, kadi mi anndaa gooto. Awa mi arti no neeɓi. Ko Alla e ɓe yimɓe am, ɓe ɓe Lagine walliti lan. Moyen Gine jooni, base Gine fokkitaama. Yaarooɓe base Gine, si otte Gine naatanooma, ko Gine foore yaaymi. Kono noon moyen Gine ɗo de no weli arde. Ɓe Bantingel. Mi yahay pita wala ñalla jooni. Wallahi yo, aduna. Aduna daranaaki gooto, mo bee ñalaande mum ŋewtay. Onon ɓe Fulɓe Fuuta, mi faala ɗo walliteede. Ceerno Bari salminaama. Ɓe ka Bantingel TV, mi yaha e Senegali jooni. Lama laabiraaɗo Gongore Masi, ɓe pita Bantingel yidaaɓe. On fof on jaaraama. Aduna. Merci beaucoup. Vraiment, wonɓe ndaarugol men ka page Bantingel TV, haray on yii talent on no woodi ga moƴƴa non. Ko ɗum wiyetee talent caché. Hiɓe ga vraiment no woodi vraiment haanuɓe wallitaade fota, haanuɓe wallitaade fota, kono ɓen kadi no suuɗitii, haray yo ɓe yaltitu, on yii talent on no woodi moƴƴa non, moƴƴa non. Si tawii ka rasta ɗa yaara, si tawii kadi ka ko jamaa on ɓuri yidde ɗa yaara, Mama Ya on vraiment talent on no woodi. Haray ɗon tora yo wallito moƴƴa non, moƴƴa non, surtout producteur jo Seebike. He, ɗon non haray ɗon ko ɗon. Voilà. E harana andi ɗo, ɗa andi piiji ɗin, a miijoto goɗɗum, Allah waɗa goɗɗum. E faale fof heɓotaako. Naam. Kadi ko faalaɗa kon fof ronkata heɓaade. E kono menen ɗo, e haray no mi innuma ni wano Ceerno Bari no darori ɗo ni wondugol e Koto Dramé. E haray tigi tigi, e si min wallitaama, parce que kamɓe kadi ko haa ka doole maɓɓe ɗen haaɗi ɗon, ko ɗon ɓe duñata. E an kadi noon, si tawi ɗa ɓuri ɓe feere, a wallitike men ɗon, ɓuri ko ɓe jogii doole maɓɓe ɗen ɗon, anndi piiji ɗi yaara yeeso. E kono mi waawataa wiide Lagine ɗo ɓe wallata, kono no tawa e giɗo e siɗɗoyaagal, pour que ka aar no tentini ka aar. Ayi noon, wano enen, wano Fuuta ɗo, ɓay na en suuɗondir. E leƴƴi hedditiiɗi ɗin, e kamɓe si ɓe yii ko neɗɗo maɓɓe faalaa ma ko jokki, fii si évolué ma ɓe faalaa yo évolué mum, ko ballal ɓe ɓattanta takko makko. Awa enen ɗo, e wano Lamarana Broda, gila o ari ɗo, o jokki film haa o waɗi wasi tawi o deƴƴitay, e kono hatta mo continue, o yehi o naati ka musique. E haray a waawataa wiide ko waɗata kon fof waɗaaki. Lutti si o wallitoto Rasta Fuuta, min, e sa findini lan 1 heure, 2 heures jemma, mi wiyata miɗo waawi ko gooto waawaa. Kono noon mi huliraa kadi ko mi waawi kon. E ɗo ko mi toroto, ma ko torondirɗen, ko onon anndi ko honɗum toroteɗen walliteede, ma ɗum ko honɗum men hattongini. Pour que goɗɗo koko lanndaa kon, ɗo ko e plateau wonɗen, koko lanndi ɗon mi ko mi waawata yewde. Mi waawataa yawde toon e ko lanndaaki ɗo lan. Buy no siifude en nii nii, buy, buy. Naamu. E tigi tigi on, en ngalaa suuɗindirde. Ɗo nii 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 nii, ka jooɗiɗaa ɗo, ko ɗum hatonjinɗaa tigiri tigiri? E ko mi hatongini ɗo nii nii, e miɗo hatongini e ballal ko waɗi ɗe golle. Fii kala en hewtaali tawa ka ngal lanndal, wano ko tan hombo fuɗɗa ma ko tan hombo fuɗɗi. Haray tan on juuti jooni. E ɓe mi accuno, ma ɓe mi adino e mum, ma araynooɓe innanmi grand, ko watta kon no wela men jooni, men faala holla men honto rewrete. Buy e maɓɓe évolue, kono miɗo weltani Allah, miɗo weltori kadi. Ko miɗo anndi, wonaa kamɓe haɗi mi évolua, wonaa an haɗi mi évolua, wonaa ɓe dariiɓe ɗo fof kadi woni haɗi mi évolua. Ko haɗi mi évolua kon, ko tan on manki seeɗa. A faami? Allah on no winda goɗɗum, an hiɗa eɓɓa goɗɗum, ko Allah anndi kon ɗum watta. Haray ko tongorno kon, haray mi anndaa kon ɗum tongirno. Kono noon jooni wano o leer ka fewnɗen ɗo, haray ballal ɗay ɗa anndi wano o musique ɗo, gooto gollata. Anngal moyen kadi waawata marsinde. Haray ɗo affaire producteur, ala. Manager on, e manager ko ɗaɓɓay ɓe contact. Wano Ceerno Bari ma ɗum inne ɗo, e Koto Dramé. Ko ɗaɓɓay ɓe contact haa yeru ka doole maɓɓe ɗen haaɗi ɗon kadi. E no waawa kadi ɓe yi'oya goɗɗo, e ɓurɗo ɓe jogaade sabu. Kono fii men heɓi, en heɓoy ɓurɗo jogaade sabu, haray wano Ceerno Bari ma Koto Dramé, accetaake ɓaawo. Kono non haray meɗen hatonjini, kamɓe tigi ɓe hatonjini e heɓugol wano producteur, e hara ko producteur ɓe financay ɓe si fuɗɗi hara na ya yilto. Pour que ko mi gollata kon, wona memugol ɗa. Golle ɗen manka ko, ko gollirte ko woni ko manque. Haray ɗen tori Allah on, en tori kadi jama ɓurɓe en marde moyen ɓen. Haray si ɓe suteni, e ɓay no mi yimirta ni, ma no ɓe gollirta ni, wiyete, wona mi yaltata mi inna on wallite lan, miɗo waawi ɗum. Mi tanjini ko so yii ko mi gollata kon hakkil mo nangi, ɗo mari moyen, ɗo yiɗi wallitaade wallon. Haray ko ballal e sengo Allahu on, haray ka ballal Allahu, miɗo tori kamɓe marɓe moyen ɓen fow e yiɗuɓe huunde nden ɓen, ɓay a waawata daranaade huunde nde a yiɗa. Haray noon, si ko marɓe moyen, mi tanƴinaaki no woodi ka aduna ɗo e ɓaleeɓe ɓen ɓurɓe enen, no tentini enen pullo. Kono noon, ko yiɗuɗo huunde nden, hara kadi si gollirii nde, no anndi tono muɗum, haray ɗen torii ɓen ɗon yo fewtu, yo Allah yiltu hakkille maɓɓe ɗen, ɓe fewta e meɗen enen kadi, wano Rasta Fuuta ka jooɗii ɗo, haray ko ɗum mi hatonjini. Ok. Vraiment haray message on o yehi, buy, miɗo ɓuri tanƴinaade ɗo, buy faami. Jooni haray min mi faala anndude ɗo ko année hombo fuɗɗiɗaa tigiri yimugol? E naamu. E ka mi fuɗɗi yimude ko 2005, 2006. E hari miɗo e groupe. Kono maquette, première maquette ko 2007. 2007, ɗum neeɓi. Ah, ko 2007 première maquette yalti. E nder on 2007, miɗo waawi e nder nden hitaande ɗon, mi déciduno ko musique gooto ma ɗiɗi tun mi watta. E kono ɓay ko Allah watta, si mi waɗi oɗa, mi heɓa idée oɗa. E nder on 2008, 2007 ɗon, haa 2008, hari lan jogii wano 12 musique. Ɗi mi yehi mi yoɓi kay studio waɗa e hay sina produit fini, kono tawi maquette ji an ɗi mi waɗanay hoore am musique heɗo, mi heɗo. Wano e nder carrière ma on ɗo, a neeɓi ko fuɗɗiɗaa. Naam. Ko sattendeeji honɗi wonɗaa fottude e mum vraiment tawata e hakkil ma no blokude ma e golleeji ma seeɗa seeɗa tawata vraiment no faaliraɗaa non alaa hewtude? E ka tigi tigi, sattende nden fof ka angal soutenage. E si tawi wano ɓe yiɗannooɓe lan, ma ɓe jokkuɓe lan, e fii kala haray mi alaa innde taw, ma mi hewtaali ka fof woɓɓe goo woni hewde ɗon, kamɓe ɓe décourageaki, ɓe jokki. Si tawi ɓe no marno moyen, haray no men feƴƴino page ɗo. E or ko fewndo ka wonɗen ɗo. Kono jooni, ɓay ɓe alaa moyen, ko ɓe yiɗi wo, ko ɓe yiɗi. Anndi ko faalɗaa janngo wo, si janngo hewtaali, junngo hewtataa janngo, hara janngo hewtaali ka. E haray ko angal soutenage on tun, e fowde angal soutenage on fow. Si miɗo maranno hoore an, haray no mi buusi. Ok, ni, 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 hiɗa waawi lanndaade lan ɗo fii musique, album. E ɓay anndi album ɓaawo ɗo e album fewndo ɗo no serti. E ɓaawo ɗo ari ko cassette, iwi cassette ari CD, iwi CD ari jooni ka mémoire ji. A faami? E fewndo ɗo, si a lanndike lan ɗo musique ji laaɓuɗi, ni ni buy no waɗde album ji ɗo, waɗa musique ɗiɗi tun. Si ɓe waɗi ɗin musique ji ɗiɗi, après ɗin musique ji ɗiɗi ɗon, ɓe waɗa vidéo majji, vidéo clip. Si on vidéo clip waɗaama, ko ɗin ɗon ɓe woni waɗirde promotion. Woni ka réseaux sociaux, woni ka ɗuma, ka radio ji, woni ka télévision ji. A faami, woni ka TikTok, ko ɗum ɗon ɓe hollirta. E télé non ni ni, e miɗo waawi waɗde ɗum. Kono min ni ni, sa lanndike lan ɗo, huit musique, hara ko produit fini. Huit musique ni ni, fii album, jarayɗi kadi e nder album, haray ɗin ɗon no waali, hara ko winnda waali kon kadi tawaaka. Eyi, ɗo si men faami ko ballal ngal, e jamaa on le vraiment ɓe yii ɗo, ɓe tawi talent on no woodi. No woodi toujours ko mi lanndo ma. Naam. Woodi e bi fuɗɗiɗaa, parce que neeɓi seeɗa, 2005, 2007, ɗum na hanki. Naam. Woodi artiste ɓe tata ɓe golliduɗaa. Vraiment no gasa hara piiji gon ton hara a yiltanii ɓe ta kamɓe ɓe ƴawi moƴƴa. E ɗum no ɓuri heewude gila ka mi wonno Bisaawo haa ka fewndo ka fewnɗen ɗo ni ni. Eyi. E wano Bisaawo ton, ɓay ko ton mi fuɗɗi musique. Ado mi iwde ɗo mi yaha, ɓay ko 99 mi yehi Bisaawo. E télé wano ka meɗen ga, telen 2014 haa 15, 16, 2017, hari ko men amaynooɓe. E wano Conakry, tawi ko men amaynooɓe ɗi gamolji Zaïrois, Zaïko. E après ɗum ɗon haa Labe ɗo, e concours ji buy mi participuno e mum. Après si mi buusi mi yehi Bisaawo, 2002, haa 2009 ka, oui, oui, mi yehi Bisaawo. Après yawgol am Bisaawo, ko ton mi yiide e woɓɓe, tawi ko yimayɓe, ɓay min mi amay, mi watti waɗinde men bale wano quatre personnes, si min yehi ɓe yimi deux musiques, min mi yima, e menen kadi men ama deux musiques. E nder muɗum on mouvement, e ɓe tawi ko min jembinta Guinéen ɓe musique guinéen on ɓe tawi, anndi kamɓe ton hay concours ɗum no woodi, jembingol ko goɗɗo yimi. Concours mum ɓe organisay, woni ko laamu, woni ko kamɓe hakkunde maɓɓe e population o. E kono mi calculo yaa mi tawi, hannde mi amata hannde kadi ko goɗɗo yimi, haɗi mi yimana hoore am. An kadi a créé an hoore ma. Ko e nder ɗum Allah waɗi mi créeri seeɗa, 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 mi naati e mum. Tawi miɗo anndi tan beat, miɗo anndi tan mum. E Allah waɗi mi naati e mum haa no fewndori ɗo ni. Bon, artiste ɓe ton, ɓay haray artiste ɓe wano Guinée Bissau anndetaake ga, buy no ton ɓe mi walliti. E woɓɓe no ton araynooɓe mi walla ɗum, pour que pular men laaɓungal Fuuta ɗo ngal, ngal alaa e nder hay nokku sinaa ka men Fuuta ɗo. Ɓe arayno non ɓe na mi winndan ɓe pular, mi winndana ɓe. Buy e maɓɓe waɗiino albumji, anndi nokkeeli goo ɓe wallindiray kamɓe. Buy e maɓɓe waɗiino albumji. Bon, ɓe men wonno ekkitodaade, buy e maɓɓe waɗiino album, un, deux album, hara woɓɓe ɓen ko Portugal ma France, Paris woni ni. E ɗum ɗon no heewi ton. Donc, o yuɓɓondiraa noon ni, an e ɓen? Meɗen yewta seeɗa. Kono gila mi tawno ton, ɓay haray wano Bissau, kamɓe ɓe wallitoto, kono ko yimɓe maɓɓe ɓen ɓe wallata. Min ni accii mi dogita mi arta ka men ga, ko mi ɓurti fuɗɗi artude ka men ɗo, ko 2011. Kono tabitugol an ɗo ngol ko gila 2015 haa fewndo ka fewnɗen ɗo, ndaarugol si soutenance heɓoto. Ok, wano ka musique ma fii kala neeɓi ko fuɗɗiɗaa, e ballal heɓaaki fota. Kono yeru ko wonɗaa débrouiller kon, est-ce que a heɓi nafa e mum seeɗa tawata ɗum ɗon vraiment si a yeƴƴitike a taway ɗum ɗon nafoore no e mum? Ni, miɗo ñeeñinde. Anndi, si a yehi, a jokki golle haa tawoyi nafa alaa e mum, a arrêtay. Ɓay haray na coggu. A goɗɗo o ƴettata jam mum wattita e tana. E wano ka musique ji ko mi ñeeñini kon, ko mi woni e waɗde, e yeru ko wona heɗeede kon. Meɗen ñeeñinde ɓay wonde meɗen, ko sabu ɗum watta men nodde wano concert, nokkeeli goo, yeru ɓe men anndindiri ɓen, yeru kadi annduɓe golle ko men jokki kon, haray si no laaɓani ɓe kamɓe, men innata no laaɓani fow. Kono noon, wano nodda men ɓen fow no anndi ko men gaynayɓe goɗɗum e ngon senngo ɗon. Haray ko nafa on fow ka concert ji taw. Ok, haray vraiment jamaa on faami. En alaa muutaade haa ka lannde. E wano rappeur ɓe ɓen Lagine ɗo, parce que a rappay ni tigi tigi on ka fewndiɗaa ɗo. Miɗo anndi haray ɓe fow si a lanndaama, enna hiɓe wela ma, mais ko hombo ɓurata ma vraiment tawata, si a ndaarii mo, a innay mi jokka e modèle on ɗon on? Ka senngo rap? E ka rap ɗo, ɗa anndi fayda rappeur ɓe tigi, tigi, tigi ɓe jogiɗen ɗo ni Lagine ɗo. Ko yimata rap kon. Hara na innugol R&B. Ko yimata rap kon ni, ko Jani Alpha e koy pay koy leeluma ɗo, ɓe sukaaɓe wonɓe Dakar. Kamɓe Hezbo Rap en. Hezbo Rap. E ado ɓen ɗon, ɓay ko génération men ko fewndiɗen ɗo ni. Ado ɓen ɗon ko mi heɗotono musique ji mum waɗayɓe rap, ko Yoriken. A faami? Yoriken e Gandal Foli. Ay, wano Yoriken ɗon hum, ɗa contact no Mi alaa contact makko. Ko waɗi ko yimayno tigi, hari min mi naataali ka musique. E après noon ɗum ɗon, ɓawto ɗo ni, ko mi heɗoto musique ji mum, mi tawa tigi tigi, ɓee ɗo ko rap tigi woni e yimude, ko Hezbo Rap. Hezbo Rap. Ɓay na en ɗaynindir. Awa, haray Hezbo Rap en kadi, kamɓe kadi ɓe nanii senngo ka ɓe hikkori ton. Ko ɓe anndu vraiment ɗimmoojo maɓɓe no ga, kanko kadi mo hatonjini e ballal, o hewta ka ɓe hewti ton. Parce que talent on no woodi. Vraiment, wano ka Mamaya ɗo kadi, ka piano ɓa ɗo kadi no anndi ko pooɗa on hin, haray si a lanndaama e yimayɓe Mamaya ɓen, ni, a wi'ay fow goy no wela, miɗo anndi ko hombo noon tawata tigiri, ya, si a jooɗike a miijitike tawa vraiment. No, ka gunndo, an leer ka walluɗaa mi ɗon. Wano no ɓee ɗo koy pay koy jokkiri ni fii innugol, ɓe haɓɓiti, weli metti, mi heɓi goɗɗum, ma mi heɓi innde, mi heɓa innde. Wano oo ɗo no innee ko wano goreejo an, kanko Lamarana Broda. Kanko tigi wonde mo inna mi grand miɗo faala. Kanko o hoonotaako, pour que o hollay lan hay so waɗi musique, o inna mi a grand, ɓay a wanno rap, ndaaranin ɗum ɗo. No waawa si duuɓi kontaama, no gasa men heccindiray hay ko seeɗa. E kono neɗɗo yimɓe si yaaday ko teddungal. Si o waɗi, o ari, o inni yo mi heɗo, ko ɓay mo anndi miɗo adii mo e mum. A faami? Ka senngo musique, o Mamaya ko yiyata wano o piano ɗo. Mi tanƴini, kala jogotooɗo piano, maa ko yaltini ɗo doole piano Gine ɗo, ka génération amen ɗo ni, ko Ceerno Mamadou. E kanko, e kanko no gasa men nanda e jikku. Pour que sa ɓurii mo ka yimugol, a ɓurataa mo ka piano. An ton min, miɗo salii yahude ka podium hay si ko concours yawɗen. Si a gañike lan ka yimugol ka hunduko maa ɗo, mi gañoto ma ka amugol. Pour que wawgol podium, mi tanƴinaaki heɓoto ɓurɓe lan, kono noon ha, mi sikkaa ɗuuɗay ɗo. Eyi, na mantagol noon. Gasi, jooni min faami ɗon haray, min faami. En tourni, en tourni, en tourni. Ko musique ji hombo? En tout cas, no ton haray artiste jo vraiment tawata on ɗon, si ɗa heɗaade mo haray galloy koy vraiment no waalani ma. Sifa no woɓɓe heɗorta ma. E sifa no heɗorta no mi yimirta ni. An voix an on ko hombo nanditan ma? Si tawi ɗa heɗaade. Min mi wattanaali hakkille ɗum ɗon. Ko miɗo anndi tun, nden enregistré, ay, an tigi a hi'i, min addi ɗo sonji ma. Ella fu yala. Min, e min affaire Mamaya, yimayɓe Mamaya ɓen. Gila noon ko mawɓe men yimayɓe feƴƴuɓe ɗo seeɗa, wano tonton Petit Yero en, ma tonton Seeku Ba, tonton Paate Moloko en. E ɓen ɗon, mi faala karkila moƴƴa, ko voix hombo e maɓɓe mi woni e yimirde. Si a annda raɓɓinɗinen ɓay ka plateau wonɗen. Anndi journaliste ɓe ɓen ɓe no lanndita noon aray e a sikka e Lama Sidibé seeɗa. Karkil moƴƴa. Ah, mi calculi ɗon, haa mi ronku. Min ɗo, ko voix Petit Yero mi welatanmi, welinmi kadi haa kamɓe tonton Petit Yero waɗi mi naati e affaire Mamaya. Kadi artugol an Lagine ɗo 2015, ka orchestre maɓɓe mi ekkiti yimugol live. 8 mois miɗo ɗon. Ka tonton Petit Yero, ka orchestre maɓɓe, Conakry. 8 mois mi yehi mi décidi, si Allah jaɓi, ɓay no mi tawno Lagine ga yimirte noon e menen Bissau, menen toon, a ƴetta musique ma on, sa yehi concert, a suusta jembinde ko goɗɗo yimata. Kono ko musique ji ɗi wattete, ara musique ma mo yimuɗa on, ko on ɗo yimirta. Kono ɓay mi tawi wona toon kadi mi jeya, mi tawi yo mi dogitu mi arta ga. E kadi ballal ngal ko ga mi tanƴinori, e mi yiɗa kadi yo mi innataade mi yiɗa, pour que ko Allah hoddiri o. Affaire ballal ma ñaamugol intérêt ɗe golle an sago an hara siɓɓe an ɓen no tawa, ay si janan ɓe no tawa, fenaande ala. Hara moƴƴaani. O, Rasta Fouta haray ɗe wondi e makko. E ɗo tigi tigi fayda ko ɗum woni en homba e woni. E nini haray ko honto jooɗiɗa nini tigiri tigiri? E ɗo nini, ka mi jooɗi, ka jooɗiɗen ɗo ka, ka mi tabiti. Ko honto tabituɗa? E ka mi tabiti nini, ko hakkunde Labe ɗo e Conakry. Ay. Si mi innima ko Labe ga tun mi tabiti, e woɓɓe goo faamoyta. Si mi wii kadi ko Conakry tun mi tabiti, woɓɓe goo faamoyta. Sa yi men ƴetti gooto mi waɗi représentant Labe, gooto woni Conakry, anndi ko nde hakkundeere mi woni. Ɓeynguure an nden ko Labe ga jooɗi. Bon, affaire golle ɗen, fii yo évolue ɓuri ni, ɓay ɗen anndi capital ngal koko hawta, na an tun jeyi, na min tun, na Lamarana tun, wona Dramé tun, ma sakko inne ɗo ko Ceerno Bari tun. Capital ngal koko kafa. E kadi évolution on, e on tigi jogitaade innde toon ka rédaction ji, si a heɓi innde nden nder toon, haray nde waawi saakaade e région ji heddiiɗi ɗin fof. Haray ko hakkunde ɗo e Conakry mi woni, hakkunde Labe e Conakry. Kono leer ka nodduɗaa mi wo, e haray mi anndinte ko honto mi wontiri. Ene, ɗa jombi? Ah, miɗo jombi, oui. Ah, walla ɗa mari ɓiɓɓe njelo? He, awa ɗon noon. Ɓiɓɓe ɓe mi mari ɓen. Haray noon si mi wowli na yon haawo. Ɓen ala haawa. Ko ɓiɓɓe njeɗɗo mi mari. Allah wurnu ɓe barkina. Allahumma amin. Allah wurnu ɓe barkina. Ko njeeɗiɗo mi mari, miɗo jombi kadi, miɗo wondi e debbo an gooto. Ah, c'est bien, c'est bien. E vraiment ɗo, aray, kon ɗum marɗa ko holla, e ka conclusion ɗo? E ka raɓɓinɗingol, haray min ko mi mari ko mi toro, fanɓe ɓen e fansɓe ɓen, yiɗuɓe ɓen e yiɗanɓe ɓen, nafuɓe ɓen e nafooɓe ɓen e nafoyayɓe ɓen. Haray ko mi waawi toraade, ko miɗo torii ballal e senngo Allah on, kamɓe marɓe o moyen, e jogitiiɓe moyen, ɓuri en. Haray si ballal ari, menen meɗen waɗi ni juuɗe amen ɗen no udditi. E kadi, si tawi ko yewtere, hay huunde haɗataa men yewdude e goɗɗo, fii ka senngo golle ɗo, fii yo évolue. Ko woni men jaɓanta goɗɗo o, ko innoyɗo découragé men e ko men woni kon. Ko ballal men tori yandi kala e muɗum ka wontiri marɓe feere e marɓe moyen ɓen. Wontirɗa wo, si ko Afrique, Europe, Asie, Australia, Amérique, kala ka waawɗa wonde, haray kañum Rasta Fuuta e yeru ɓe wondi ɗo ni ni wonɓe e wakkilanaade on tigi ɓaawo muɗum jemma e ñalorma bimbe e kiikiiɗe, haray ko ballal men tori. Haray vraiment, wonɓe producteur ɓe ɓen, haray ɓe nani tigiri tigiri on. Donc noon jooni, ɓuri tanƴinaade a waɗanay en ɗon galloy seeɗa ka piano ɗon. E ko ɗum kadi wi ɗon. Hay si ko, ok, maximum waɗu deux. Ah, deux musique? Awa, jooni ɗo mi faala waɗen ni. E ka senngo, wano ka senngo deux musique ɗa, gooto on ko ga arata. Awa, awa. Après gooto on ɗo, ñeeñinen ndaaren se wattu e ga, kono noon, kono nganndi no wirɗo wo ko ɗo wonɗen e yawde ɓay. Ɗaɓɓugol hunde ka nde heɓoto ɗon no wondi e nafa. Allahu jarama ne. Allah jarama. Annabijo sannama. Mi laɓanay on nene baba weltanama. On fof on jarama. On jarama. Sabu mojo yawetake. Walla enane lamo yawi sabu yafetake. Kono mi andinay on, on fof on jarama. On weltanama. Onon ɓe Fulɓe Fuuta. Fulɓe Fuuta, mi faala heɗoro mi hakkilne. Seede ko gonga, mi laaɓanay on aduna ko wonde wonde. Aduna on fof no andi, ka sendore Fuuta ko Afrika Fuuta sendane. Afrika fof ko sede, ka Fuuta senda ko nder Gine mo bondira. Lagine fof men ko sede, fewndo Fuuta senda ko Moyen Gine natirano. Moyen Gine men no andi, fewndo Fuuta senda, ko nata e Fuuta. Mi laaɓanay on ko nder Labe natirano ne. Ɓe Labe ɓen ko sede, mi andinay on ko daga Labe toloyano. Almami ɓe ko daga tolna, iye, on jarama ne, eyo ne, on jarama. Wono fewndo Fuuta sendane, ko moɓa e daka, ko ɗon Timbi nodda, Bantiŋel nodda, ko yimmen ɗon nodda. Kanka Labe men nodda, Kollaɗe ewna, Kebaali men nodda. Fewndo Fuuta senda, Fugumba nodda, Hoore Daka ɓe nelana. Wallay nane lamɓe ɓe ɓuri amiside. Kebu men ɗon nelana, fewndo Fuuta senda, ko Daka Labe Fuuta senda. On jarama, yimɓe am ɓe jarama, ne, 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 aduna gasata mi jiyaka. Ka sendore Fuuta, Mamun no tawa, Dalaba no tawa, Pitamen no tawa, Doli Bile no tawa. Kono no mi wiya on ko nder Labe Fuuta senda, billahi yo. Bantiŋel salminama, mi laaɓanay on min ko Labe ɗo mi jibina. Walla nane lan ko afiya o tiray mi. Ngeriya ɓe jema ka iwdi baba no welala. Mo be ka muɗum ɗo no welala. Darame jarama ne. Lamarana borrota yo. Kori Ceerno Bari yo, sonnajo ma on salminama. Ɓe Bantiŋel ɓen, ñuguru paku yo, jento mi yewtanano. Alfi mo nene mi falla na boro. Muna, o seri mami ayni. Sonnajo an on ko nene bobo ɓe ambe. Wallay nane lan ko Salimatu Seydi Jallo, Jallo, Jallo. Mo ɓe dey mo weli ɗum. He, si ɓeyngu ma no welama. Walla nane la Salimatu Babi Kela. Mo ɓe ɓeyngu mo. On jarama nene. Ko mi wonira ba Fuuta. Yimɓe jeenayi. Seɗore Fuuta. Wallay nane lam Fulɓe Fuuta ɓe jarama. E yo ne pullo no labane on no nene nene on fof on jarama. Vraiment no foti, no yooɗi quoi, vraiment mbaynami fenu. No foti. Talan on no nder ga few. Nunni nanna moja, mi nanno muñal bonata. Hari non mi yolaki wonde muñal bonata. Hikka non labani lan, labiri wa duti gomba, wallahi wonde muñal bonata ko gonga. Heɗiteno non ala joni. Anini lan, no wodi ko anini mi. Ko anini mi, mi woni toroto siñama joni non. Awa walli lan. Wallahi nane Allah, Allah tagu en o fonna. Seede ko gonga, Allah tagu en o fonna. Mi laaɓanay on, Allah tagi woɓɓe, o waɗi ɓe joomaaɓe jawle. O tagi woɓɓe, o waɗi ɓe rondo si ñaama. Ndaaron, o tagi woɓɓe, o waɗi ɓe toroto si ñaama. Rasta Fuuta ko torotooɗo, Petit Yero men ko torotooɗo, Habibu Fatako ko torotooɗo, Lama Sidibe men ko torotooɗo, Paate Moloko ko torotooɓe. E menan Binta Laali e Tanti Lega en ɓen ko torotooɓe. Wallahi, kori wallite layyo yimɓe am ɓen. Ceerno Mamadou Bayo ko kona min ɗo yaymi. Kadi yani ni lan, heɓay ɓe ɓe wallata ɓen. Walle kori wallite lan miɗo jeejude on. Ka page Bantingel TV. Si Bantingel fokkitama, miɗo iwri Labe, mi landi on ko on to rewaymi. Mi naatira e daara Labe jooni. Heɗitooɓe Kuraba, walla e nane Allah, ko daara ceccu yaymi. Taw si ɓe ɓe ɓuri kono jenti fello kay men weli yaade ɓe Bantingel. Ɓe ka Bantingel TV, heɗite nanon ala, mo be yimɓe mum ɓen, mo be ande mum nden. Ko mi woni Mase Jallo, Rasta Fuuta, jibinande Fuuta, afiya, afiya, lalle mafiya, ko gonga ne, mi salmini. Ɓe jaari Labe ɓen jooni. Ɓen ko gawtol ɓe serima, serima, ɓe suriya ko yimɓe men. Miside serima, popa dara yeggitaka. Ko ko wiyete Labe, mi fala e ɗoro mi hakkil. Leluma ko Labe jeyra, tuge men ko Labe jeyra. Wallahi yoyi, kubiya ko Labe jeyra. Ɓe Mali ɓen, Mali Labe men ko Labe jeyra. Ko wiya Labe kon, wallahi nane ala Labe. Ko ɓe sendi Fuuta on jara. Vraiment, merci beaucoup. Haray o weltanaama wonɓe ndaarugol Bantingel TV. Haray en hii talan on no woodi fota, non no woodi fota. Haray meɗen salmina Amlo en fow. Parce que ɓen fow ko wonɓe ko producteur ɓe. Haray ko ɓe anndu oɗo kadi no hikkori telen ka meɗen ga mo wurnitude martaba on. Haray ɓen ɗon fow no tora yo ɓe yiitudu ton, kamɓe kadi vraiment ɓe wallitomo fota ko wona seeɗa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Voilà. Ko no marɗa ko holla dernier mot ma on? Dernier mot an on, sen konti lannata, andi haala sakkitora, ɗum ko ñande on tigi maayata. Yo Allah dandu en ɗum, non ni ni. Wona dernier mot. Inne ko honɗum faalɗo waytorde? Awa, ko honɗum faalɗo waytorde? Faamondira e woni. En faamondira e ko Rasta Fouta. Iwdi Fouta kadi mo Afrika. Haray ko mi waawete wiide fanɓe ɓen e fansɓe ɓen. Kamɓe kala producteur jo. Pour que anndi ko producteur bunngini yimoowo. Kadi noon, e kamɓe wiyeteeɓe promoteur ɓen, hino tawa e ko ɓantata neɗɗo on. E kan fuɗɗi kala DJ jo, e DJ jo, promoteur jo, e kañum tigi, e kamɓe producteur ɓe ɓen, e ingénieur de son on, sabu si tawi kadi annda ko yimete a naati ka studio, haray ko sama kala jokkuɗa. Haray kamɓe producteur ɓe ɓen, e artiste ɓe men mawɓe ɓen, e artiste génération mo fewndoduɗen on, e artiste ɓe on ɓe immaade ley, woni ko comédien, woni ko humoriste, woni ko acteur cinéma, woni kala ko wonɗa. E ka wonɗo ka art, siɗa faalara ko a dessinateur jo. E yewta e ɓen no tentini fewndo woɓɓe no fewndani en ka haala pular e yewtugol e martabaaji ko feƴƴuno. Haray fof miɗo jarni, salmini, weltani, weltori. Kañum Rasta Fouta, jemma e ñalorma, bimbi e kiikiiɗe, si on noddii lan, maa si on findinii lan jemma, fii golle ɗe hawtuɗen ɗen, haray miɗo woni prêt. Kono noon ko mi torii on, haray de wattane hakkille kañum Rasta Fouta. Yandi, e golle buy no woodi koko gollirtee ko manki, haray e ka Bantingel TV ɗo kadi miɗo torii on, e haray abonagol, ɓeydugol abonagol, suivay ɓen fof kadi no weltana, weltora, salmina. Si tawi noon ko Afrique, Europe, Asie, Australie wonɗa, haa Amérique, haray miɗo jarnuma, salminma. Ɗo hakkunde meɗen ɗo, mi tanƴini ni o plateau mon ɗo, aduna Allah on fof haray no siivi, haray ko tortoɗen ko ɓe ɓeydu abonagol. Kañum tigi Rasta Fouta, kañum kadi no mari programme ji wano sifa ɗum ɗo, ko jogi ɗon ɗo. Kono noon menen, e ɓayna men yaha ɓe lando, menen koko men heɓi o, men ñeeñina, men yaha ka page un amen ɗon. Fii kala haray ko noon, haray inchallah men andintinay on page no woodi, TikTok no woodi, compte no woodi, haray meɗen tori on ɗon. Kono noon yo ɓe wallito en. Innde nden ka page ko nini, e no woodi, e Rasta Fouta Officiel. On ɗo nini noon no darti taw, kono nini ka Rasta Fouta plus 224. Ko on mi woni e gollirde nini ka page an Facebook. Rasta Fouta plus 224. Haray mi jarni on ka Bantingel TV. Merci beaucoup. Ah, merci. Haray a weltanaama fota ko wona seeɗa. Merci. Maseno yawno arali, gañooɓe am ɓen ɓe welti, ɓe aldi ga ɓe fotti, wo mi lutti jananiri, ɓayru neeɓi mi arali, yawande ɓe hersi, ɓayru mi ari, enemi MC ɓe heresi, e o ɓe heresi, innunooɓe lamɓen fulooji anndindi laanni, miɗo humpa, innunooɓe lamɓen mi ñawsi, mi hooti, miɗo humpa, innunooɓe lamɓen mi détournima, mi dogiti, miɗo humpa, innunooɓe lamɓen mi wujjuno min si mi hooti, miɗo humpa, hannde noon ɓe hersi, mi wondiri ɓayti mi arti, ye, maseno yawno mi arti, mi yeyirano wa mi luttu, ko mi yaruno, ko aɓe faama ko fewndi, ɓayru noon mi faami mi arti, mi addori ko timmitis, ko mi yehi mi jooɗi, mi miijiti a miijo juuti, mi windi ɗi yaadi feewi, mi jippini fulooji ka songan, fulooji anndin ko kesi pul, e o ɓe heresi.